ɗum goɗɗo. Anndi hannde hannde ko wonɗaa o forcément mbuuɗi ñaama. Même si a darno, parce que a yoɓay ko ñaam, a sooday ko ñaamtaa ko. A defay, a ɓornoto, a nawnay. Ɗum noon fof no waalni bani Adama. Ko ɗum problème o, paiement on ton e ga wonta gootum. Few noon, na gootum. Ton mbuuɗi no ñaamaade moƴƴa noon tan. Ko sabu ɗum waɗi. Anndi ko fii no hara min ittama ton? Ko fii sécurité ma on. Goɗɗo ko woni yo ko woni. Inni hin. Cellal ma ngal e wonki maako, mi ɓurani piiji ɗin 19. Si a nani mi fijay mi jalay, mi moƴƴoto e goɗɗo, mi fijay oɗo mi jalna oɗo, a sellu. A sellu de ɗum ɗo. Ma a wuura, sa maayi gooto considérɗa ma. Balɗe ɗiɗi, balɗe tati haɗi yeggi teefi ma. Annda hannde ndi bandiri honto woni. Ye anndi kadi problème on tigi, tigi, tigi nder to honno woni. A faami? Min mi wawata mi goya ɗum ton. Si a iway ton, fokke mi yottude ko to ma coppitaw. Mi gayna, mi jottude e Dumbuya. On suti noon programme Dumbuya on kadi. Iɗo suti. A faami? Keynal ngal kadi, programme keynal ngal on. Fof so wawata ko wonno, ko woni o ko yo walle. Kono, si a windi, o waway famde ko honɗum faalɗa wolde. Kono ko o yiyata. Problème o, woni problème o ɓay o yiyata de kadi. Ay, o yiyata. O wawata e koyngal o yiyata, ko haalana o kadi. Jooni noon, ko honno mi gerta, kanko e ɓeyngu makko kadi on suti. On ɗon le ko jaajan. Mi wawata e nugol, mi waɗa e piiji gon ton. Ay, ko ɗum noon mi faala. Ɗum mbuuɗu no ñaameede an ko tan. Mani finance mbuuɗu trop même. Ano ko noon wadde? Haɓa nodda e ko ɗo ma. Nodda e coppi, min e coppi min yewta. Min e coppi ko min darni o, mi anndinte. Ok. Ella ala. Accu min e coppi min yewta. Mbuuɗu ɗin ɗo woɗɗike. Si mi haali jooni ɓe sikka mi ñaama e mbuuɗu. Kono mbuuɗu ɗin no satti peewi. Min anndi wonaa no wowɗa kan. Himin anndi wonaa no wowɗa. Kono si Allah nan ɗon jaɓi, min mi géré. Mi nodda e koto ma kiikiiɗe min yewta. Ok. Min e koto ma ko min faamotiri o, mi anndinte. Oh, ella ala. Si Allah jaɓi, na? Jooni noon kadi on yewtay mi moƴƴa nen ko woni o nganndinay la. Awa, ella. Min la yiltitaade. Awa, ok. On jaaraama, na? Awa. A ñaami ñiiri ko mi defino? Ɓay wowa, mi ñaamaani. Ko ɓay no de wowa, anndi min. One ma de piiji me ko tatarki ni ko ɗa ɗeyre nden watta ɗum. A nani? Mi walle daroɗa moƴƴa. Accu to mi walle fii Allah. Woni hawri. Abo, abo mi walle. Accu ɗum, accu ɗum. Ɗum ɗo kaftane ma no nanni tan hannde kiikiiɗe huppay ko a nani. Kuma noon koy wonto waɗirnoɗa ko? Mi an woni. Kono, Kono anndi wonde aɗa yiɗa o cippinande fude piiji ɗi. Mi jentini noon waajuuji mawɓe. O haala debbo selli o tuma o wini feƴƴi mo e wa Allah. An kadi selfii ɗum. Est-ce que fala ɗo ya ɓandu seeɗa daroɗa? Mi wawata ɗo. Kadi koyngal ngal wonde a forcé. Ko ni, ko ɗum koyngal ngal yawata sellugol hen en. Bébé, ko fii ɗo o e programme men. Fii kaydi sunni. Ande haalano men fii ɗin kaydiiji ɗi ko wonno ɗon. Jeñande mi yawno mi ɗaɓɓitte hammi ronki mi yiyaali. Awa. Kono noon mi faale a tindinana on to papier ji ɗi woni. Mi yiɗe démarche ɓe ɓe e ara fii sundu yeeye signa. Après mi dara no yaarira e ko Europe ñamdoɗa. Parce que gite ma ɗe mi renseigné ke ko toon ne watta ñamdaade. Kono anndi ko ɓuri sattude en. Wi mi nawni ɗo. Ana ɓa Allah laɓtaani. Min mi nima ko ɗayre nde ko watta. Ijjatu arti ɗo. Naɓin mine wootere. On kadi miɗo anndi le wala. An kadi a yoɓanta lan kono. Min ko mi yiɗuma koy. Ko tambantilooɗe. Bébé, min hannde ka woni ɗon koye gooto yiɗama ɗum. An jikiri ɗa anndi ko dewgal sunna e falina on ñaante. Miɗo anndi. Ko honɗum faalɗa? Ko fii kaydi? Kaydiiji ɗi mi faala. Ɗum mawlirɗa lan hannde. O, na fii ɗum nden de, ko fii ma. No yaara Europe ñawdoroɗa. Ko fii ma de, na ya sikku ko fii yam. Awa jali ka ɗaydi lan. Ii, na yiɗi. Ko fii kaydiiji ɗi ngabbon miiji to ara mi lanndike non. Wiɗa on ɗum? O, e accu ɗum. Docteur ɓe ɓe mi noddiiɓe hanki fof ɓe ngayni, hanki ɓe ngani haala ko ɓeni ko ni ni duwa ñawndede o si fiɗɗi o, o semaine no gita ma nen bone won kan non an. Na fus. Koddiri e Allah on. Min ɗon wopata. Nani? Mayde an nde. Arsike an on. Ay, o anni e ma ɗo. O anni e ma ɗo iwata. Mi na wallude ɓe yiɗa innude goɗɗum. A lokkitay moodi ma. Mi waɗete ko ɓuri ɗum. Mi waɗete ko ɓuri ɗum. An annda e ko nafata ma ko. An annda e ko nafata ma ko. Fiyanno la waɗande ɗum. Walla mi hewta ka salon. Sina walla ma yalla sunni. Wondire a, hatti fiya laala ngol nan. Hande no on ko kayitiji ɗi woni parce que an a namultere mi haali an mi ronki. Si ɗe leɗɗe ma memila. Si ɗe leɗɗe ma memila. A yaata goy ngay. On to kaydi sundu woni. Nan andi ka woni kono mi hollataama. Mi faalaka mo warde o leer ɗo mi hendaaki kaydi sundu. Sa Allo? Oui. A tongilan ɗo, a gundata. Non, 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 non. Min mi jaɓata ɗum ɗo. Ko ko ɗum defi ɓe. Allah ne wi ko moƴƴa, a ne wi ko artu. Ila wonta maji moƴƴa. Ɓetti ko no heewi ɗum to an joni programme ji ma fus goɗɗo fa ha deta an nan ɗum. Ko ɗum waɗi? An joni ɓe famintino dadi a loyto ɗo, ko ɗum woni a loytani? Hmm? Mi yiɗa ɗum o ta an nan ɗum halaji ma. Ko ɗum e pagaji ni quoi? Ko ɗum woni a loytade? Ka joni kadi a woni. Mi ala fiyon ɗum. Ko ɗum woni fanda an ɗum? Arɗo. Hey, sono golla, mi to. Ijjatu. Honɗum? Ijjatu. Honto ya? Ijjatu goto mun. Honto? Ino mun. Ino mun to. Min na on kadi on ata kam façon jigo kan ɗo ton quoi. Na on jaɓu waɗugol lampiji go no ton. On ata andugol min la waɗi ni e ni. Ɓe uddi yo fenoru. Fanke. Ɗa wawi haalande la ngala. Hiɗa wawi ɗum hakkunde ma e Allah, ɗa wawi ɗum. Eh? Finale ɗe fof ko ɗaron. Ni, ni, ni. Si a yii fenowo ka aduna ɗo. Si ɓe ɗaɓɓiti yo ɓe aru ɓe tawa. Ko an ɓuri wawde fenande ka aduna ɗo. Fenandalan. Innude, si Allah o lanɗo jaɓi, a wara ijatu, a wara ijatu, mbuɗi an ni fof a lanni ñamude. A warali ijatu. Joni happe ni, ni happe ka woppa aéroport, mo waɗay ni, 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 ni. Penale. Biro, wone cool quoi, wone cool. Parce que donc Ɗon ka sali. Oh. E awto. Min awto. Hande, hande. Inɗa aéroport. Gasaji. O ari himo, sa himo hande. A innata ko ijjatu. Mom yonno yangude. A innata ko on. Jawdi ko Allah faymu kon fof. Hande ko kanko tum mari jawdi hande. Ka famille amen fof. Ijjatu. Allah jarama noon goyɗo o. Utte. Ha joni ɗon fende ne. O heɓi jawdi, Allah waɗi o mayani. Na o welto. Ah, ko fo bal wannoɗa, fito Ma maayi. fo bal de. Ko ɗum wannoɗa? Ko ɗum wannoɗa ne? Ka aéroport landiɗa lambuɗi. Fino yara ka aéroport. Mi ƴetti buuɗi an ɗin kadi fof mi jonnuma. Ɗum noon gasani. On jonna l'entrance makko on ka aéroport. Min mi yeeyi échec waɗi, mi yaali mo direct. Mi haali fi hôtel on. Ɗon anndi kadi ka hôtel to mi yehi mi tawaali mo ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo. Penale, modi e fani fenooru. An ka liital. An ka liital. Penale tu wawɗa. Hay fus a wawata jaka, fus a gaynata. Jawdi am fof o lanni. Jooni noon mi ronku hay a ɓonde hay ko mi ñaama hara mi ala. Allah e fenaande ma nde. Sa yi miɗo jooɗii ɗo hannde, ko ɓa woni esiraaɓe am. Ɓen kadi fenooɓe ari ko waɗi ɗo. Esiraaɓe mon ɗo wawi de tawi mon fenay. Ɓen ko weccooɓe. Onon mo yiɗo wo fenay. On fof ko fenooɓe, on fof. Ɓen na bandi. Hi? Halimata, kuppu ɗum nder ton koy. Ka ko ɓay jali kala ka. Kanko anndi. A kuppata? Alaa ko mi haalata de. Hollima ɗo, ɗo sa wonay ɗo. Déjà a bonan men hay koy. Parce que ɓe ƴettuma jom ɓe nawi ka brouette to. A wonay tranquille. Tanki, hiɗa anndi hoore ma. Jooni noon, salli ala Muhammad. A yii Ijjatu hannde. No mo labaade. Mi faala jooni yo mi weldu. Min tigi mi faala jokkugol mo, mi terto ɓiɗɗo mo on ɗo. Ih? Ay, ay, hey, ye, no, ye. Mi kanko ka Ijjatu. Kere fof na ɓiɗɗo mum. E mi na mi heɓi mo. Ijjatu na mi heɓi mo. Mi haalna ma. Sa haalni lan ɗum na ko. Non, mo labaade non quand même. Ɓay ko gonga o wi wola. Mo laba ni mo dari mo foti. Dara e woni. Mo serre. Ara problème waɗaali. Parce que nini ko. Acce biro bala ka waɗugo masibo so jaɓi. Acce fi Allah. Accu fenooru. Anndi min ni la hokki o respect seeɗa bala mi jokki ɓiɗɗo mum. Eh, c'est lui fi Allah. Respect. Respect, respect. Fenaale. Sa yi fenooru. A yiyay mo tun annda fenaande no desini kadi ndema. Kala yiɗo ma annda yi ko a fenoowo. Anndi onon son gataki mi créé malheur ɗo. Min mi hara ara. Mi hettanooki ɗum ko ɗum waɗi. Allah so teelno kan ɗo jemma goti. Teela manno golle. Yande haɓay. Anndi mi yahay golle. Même si sa yahay golle. Mi ɗawtude golle e 17 ma 18, to a wayri golle sans problème ka. Ɓay min jawlora mi ki golle. Ka. Kono wayde. Ça va. Biro ma e. Ɓe jam. Marsude. Seeɗa. Ay biro sundu. Heɓaaki toon. Eh, e fana min suudude. Wallahi, min no metti fii moƴƴa no. E minen suudu yaltuno ka min ɗa. Min jiyam won dara si biro ma si. O welay ɓe kono. Wawano gasude. Ok, hari ko min nodduma. Ko goɗɗo mi mari ɗo. Ani. Min ko min ko Ije. Anndi Ije ka? Anndi. Ko Ije ay ko annda hanki. Parce que ko yaltiri am nodduma téléphone. Wo o faalaama iwgol hôtel ko o woni ɗon. A faami? Wo o faala iwgol toon o ndaara so heɓay ga logement ko wona ko bien waɗani wona ɗo. Mais ye anndi problème o ko honto woni. Problème mum fof ko honto woni ɓargol ɗo min makko woni ɗo. Ɗum na problème non. Hannde ko min toy woni e suudu ɗo. A moodi mari sakkona. A faami? Ko mon ɗo ko fii min toy woni ɗo haa goɗɗo sonjaani non. Mais so ari ɗo sonjata ala few. Kono goɗɗo annda ɗin bandiiji esini ɗum wargol ɗum. Goɗɗo annda fii ɓen goo. Annda de. A, ɓe waawi mo yiide ni jooni. Ka. Har so alaali ka sécurité woni. Ha, ɓe waawi memmintinde kaawu fay yummiraaɓe. Ɗanndi alaa ko ɓe aani. Eyo, min noon ko mi maapi, ko si ɓe ndaare ko woni sécurité, walle mo wona ɗon. Hara ɓe anndaani fii makko. Mbaa si ɓe anndi o iwi ko hôtel to, o ari kay nda walle mo heɓi suudu, ɓe amataa yaade han to. Memmintina affaire o fay. Ah, ɗum on no maapini lan. Parce que tan kadi déjà taw état o on maapini mo, mo expliqué lan piiji pour sun tawi way réellement ɓayra en fenani mo maapi. Mais ko a watte anndugol ɗo kadi, so ari ɗo jooni, ma yummiraaɓe ɓen kadi anndi ɗum ɗo. Ko problème goo kadi. Parce que anndi jooni yummiraaɓe ɓen ɓe ara min ɓe ara ko annda. Ɓe anndi giɗo maɓɓe woowi. Neene gooto maɓɓe woowi. A faami? Ɓe ara e jiyo maɓɓe o haray. Jooni noon so woni ɗum noon fof ɓe ari ɓe tawi mo ɗo. Anndi ko problème goo kadi min min ɗo. Merci fii ɗum noon. Merci. Ko fii ɗum noon mi évité anndi quoi. Ɗum noon maapini ɓay na en few. Jooni en ndaarta ka mi won to ɓaa mi yummiraaɓe min fotten. Mi anndaa lan mi anndaa. Sinaa ko min fottata ko ni, ko mi yahata kon ɗo explique an kon. Ɓe anndaa ko amen. Est-ce que mi waawata yaade? Si mi heɓii suudu, mi ɗaɓɓa suudu, ko woni sécurité. Hikka to ara mi wonna ɗo. Mi explique rapidement. Ka o mi ndaara si ɓe jaɓa. Ka ɗon kadi. Jooni, miijitoɗen haa janngo na? Parce que wonaa e waɗ tun huunde, hara en miijitaaki. Aroya erreur waɗa en, en miijitaaki. Jooni an kadi miijito, min kadi miijito, ndaaren. Wowɗen fottande, waɗen ɗum non. Parce que feere gooto ko feetere, min tun mi waawataa dirigugol ɗum non quoi. Hatta aɗa waawi haalande yiitude Dumbuya fii o, ka o waawataa yiitude ɗum expliqué. Mi anndi mi yawgol ton ko min ɓe sappo, parce que si mi yehi ɗon déjà tan ɓiy makko na yo kanko mi woni. Mon jogii Dumbuya fof so anndaa mi hannde kadi. Kono mi ndaara solution. Jooni en fof ɗen waawi miijitaade ɗo e janngo. Ok. Na banni en nene. Sa yi mi rokki ɗo, miɗo anndu ma. Si mi haali haala, a jaɓataa ka few, few, few. Kono kaa ɗo non, ɗo non, ɗo non, kaa haala ko mi wonma haalande ɗo. Si ka waɗaali na ko sikkuɗaa ko. Ene honɗum e haala kadi? Fii kaydiiji ɗin ka honɗum? Fii kele ma on, fenooru ndun, liital biro on, fii on mi woni haalde ni. Neene. Mo waawi fenaande ɓuri aduna Allah fof, kono on ɗon non. Ko honɗum o waɗi kadi? Ko ya selu mo, ma selaamo, ma selaamo. Neene, onon ɗum, on accata miɗo o enno e mi selmo, ɗum no ko impossible. O e neene. Min, si a accaali. Dépense mon o manki. Miɗo waawi waɗde ma bantu. Mi waɗa ma bantu. Ɓaa ɗon bete hara aɗa adi, mi ƴetta ma mi wattita ka reedu am. Min, a anndaa lan non, a anndaa lan. Mi anndinte ko on bollan mi. Neene, na yo ndaaru fii ko nder geto e waɗon innon on jaggoto lan piiji goono ton. Piiji goono ton wattene ila de mi jaɓantaa on ɗum ɗon neene. Few. Eyo. Piiji goo suɓee ko waɗa. He, he. Ino wiide ko dépense mo manki ko suudu ko ɗum aranno. Jagga ko fii innugol e mi seloya, mi seloya. Amin o mo Allah wonduma. A selay o, ma sela o, ma sela o. Ɓaa ko be sela o. O no mettitimmi hannde. Wasi ko ɓaa tun ittugol wonki moƴƴa, sina ɗum. O arayno haa ɗo, o waɗa ñiiri, defa haa moƴƴa wallina. Mi ronkata poson ko mi waɗana mo o ñaama. Neene, kono o lanna few. Ko fenaande nden, ko ɗum woni mi faala yo sabu ko ijjatu ma yaal kon fof ko sabu ɗum ɗon metti. Ɗum ko sama kala. A peeno, ko kanko golli golle ɗen, ka ko non golli golle. Kanko golli golle, kanko golli fenaande. Sa jaabike lan na ko sikkuɗaa ko. Neene, na fii jaabagol ngol, on gollaali woni golle ɗen moƴƴa. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hey ko am, a sukkilan. A selay o ka selay, a be selay. E kiggol min mi sikkuno alaaji kiggol. Mi alaa haalde. Selamo ma, selamo ma, selamo. Arata. Ene, ko waɗi? Min ɓernande mi ƴewde wa. Accu tan. Ene. Hara reedi. Hara reedi. E o tawata. Hara o bandiru. E. E Jalikatu. E Jalikatu. E Jalikatu. Jalikatu ko honno wonɗaa lan fawde? Ka quartier ɗo hara ko hakkunde ma Allah. Jali. Acci tan. Ye? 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 Hee! Hara o reedanii lan ka quartier ɗo. Du bandiru, fenooru, liital boyo. Min mi hewti ka. Mi waawataa ɗum ɗo. Alaa fus ko mi haala ɗo. Alaa fus ko mi haala. Mawɗo, ko honno ko? A woni kuuɗo? Ko an on woni? A anndaa jooni ko an on, ko min on woni? Nandi tiito. Ko hombo? Ko an inni ko an woni kene ɓeyngu am ka. Ah, jaka anndi fiila ne. Tiito mon ndi. Ene. Ko ɗum faalɗaa yewtugol? Mi faala yewtugol? Ɓaa Allah hokki mi hakkille, ya lanndo lan kono mi faala ma yewtude. Mi yewti. Ene. Ko fewndo ko on jomban toon rewɓe bandi salla. Taw wiima an ko wonɗaa ɗo ka mawɗo, a responsabilité. Min taw ɓeyngu am. Na o bandi. O juulay. An ko ɗum wi'uɗaa ka. Ni ɗa anndi si mo juulde so walaa juulde. Min miɗo yamirnoo mo ɗum. Kono ɗa anndi si mo waɗde. Mi anndaa de, ko mi wayraynoo o waɗay. Appi taw. Anndi ɗa wi'de ɓeyngu an. Na ɓeyngu ma de. Na ɓeyngu ma de. Donc yeggutu ɗum ɗo wi'ugol ɓeyngu an, miɗo yamiri mo, miɗo waɗiri mo. Min ni, min o mo wonɗaa yiide ɗo. Parce que ko ɗum minnata, ɓaya ɗum tala. Min ni, min lan, ko lan jombi déjà na e wayi, lan jombi. Lan jonna suudu ko mi wona. Piiji ɗin fof lan jonna. Est-ce que a faami? Donc, wano kun jiwun mon, kun jiwun inte kun Ijjatu. Min ko min felli mo. Ko min felli mo. Ɗum mi ande nde no explique no mi raati quoi. Mala wono mo warde direct. Abbi. Mi habbo a waɗa on. Ko min habboto, ka ko an habboto. Ɓen ɗon mbo habboto. Wonu cool, mi yewte ko. A faami? Jonku, mission mo min mi o, mi raatu. Min ko warugol mo déjà min ni. Est-ce que a faami? O gasa non ara a nani innde am. Mi wiyete Bongo. Mi anndi innde ma. Est-ce que a faami? Jonku mi faalno mo warde. Parce que min ka hoore déjà mi faalno mo fellugo. Ka yitere kurɗe yaltira ka ɗuure ɓaawo. Ma tumbo. Est-ce que a faami? Ka hoore leydi ɗo. Naade ka hoore leydi ɗo. O quartier men ɗo. Ɗum woni baaba bandiji. Est-ce que a faami? Na mari noon kadi payle. Ɗen payle ɗen mari ɗon. Tawa ma en ɗen no huɓɓi ɓuri mi min. Ɓe huɓɓi, ɓe yaray. Ka ɓe An a yaray? Ndiyan laaɓu. A, kamɓe kay ko ndiyan laaɓuɗo. Yo ɗum deman landantoɗaa ɗum. Ɓay a inni bandi. Anndi na waawi lan woyirande noon. Duufete jooni ɗum. Ta kon waɗi. Ñalaande no nannga maayo. Ko mbonɗa? Accu. Accu an kadi fii Allah. Wowlu ko wowiɗa on noon. Min ya accana. A wawi lan yewtude ɗin, ñalaande no nannga maayo. Ko ɗum e haalaaji noon kadi. Haalaaji feetuɓe. Ɗum waɗi. Sikkuɓe ɓe ngayni. Tawa mi fuɗɗaaki. Ay, mi woni ma tan nan ɗum ka. Ko ɗum haala jonɗa an. Baliyete jooni. Awa. Waawɓe ɓen hannde. Janngo a tawa ɓe waawata. Marnooɓe ɓen doole hanki. Hannde haray ko foofuɓe ɓen. Foofuɓe ɓen hannde no wona marɓe doole janngo. Aduna on ko jiɓi liɓi. Si ɓe wi'i aduna, si a firi wi'a adunatta. Nangi ɗum. Kon ɗon dagal. Miɗo darii ɗo. Mi yalta jooni ka damal ñanan to. Terrasse. Min na anndi ko e dari a waalaaki. Anndi Allah metti hunnduko. Yaafo. Anndi ko nde mettere ma, nde bondere ma. Yee! Ko mettere ma jik. Jalika. Jalika yo. Eh, kono ma musude. Wota tefu ɓay a jontala lekki. Ah. Bumbo clarté ma. Andi an joni a yawike lan ka, mi sustama haalande ka Yunus. Yawaki ma o gonga kan. Joni a watti fimude, a watti yarde drogo. Hi? Ara mi haalnama tun ƴawa ka hoore an ka. Hi? Joni a min haalan ma ka suudu. A tefata, a ƴeenata si min ñaamay, si min defi ton kay, mi defa, mi yango, mi yamaki tan, anda kono min woni e ɓide dépense. Mi defa ya moɓa groupe payle, yo ñaamo ñiiri ndi. Hi, mi haalnama ƴakkalan kay hoore ɗum ka. Min nima ya accu. Abi hande ayi lan fima. An hay mo yima hande, hay mo yima tumbe.